Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrika, Weltare TV, takkusan yoni to Mafondu, to Ɗalhaya, to Hudallayi, to Sinthiane Diakiri, to Agris, to Hoore Ñiiwa, to Helabira, to Helabira, to Ɓoggela Ceeli, to Dremis, ko on takkusan juula, ha e nder galle Buubu Pendo, to Likseba Gorgol, ha to galle Hunjoɓe, ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiniɗi kabaruji men to leydi Mauritanie. Alarba hande o, leydi ndi kala mawnini ko fati julde taske. Laamu ngu kadi holliri ñalawma alkamisa janngo e aljuma ɓaawo janngo ko ñalawmaji foftere, tawa kadi ko joɓeteɗi woni chômé payé to leydi Sénégal. Ko douanier goto gollotnoɗo to poste douane tawateɗo to Rosso Sénégal, fittande mum itta ñande jamma altine ne wiyata talata ɓennuɗo ɗo to leydi Mali. Hujjikintoɓe Karim Keita ɓe mbaɗi erango faade makko kanko Karim Keita nde o wasata artude kay e oɗo saaha joni nder leydi he. Ɓe mbaɗi ɓatake kadi faade Interpol nde Karima Keita wasata artude e oɗo saaha joni e nder leydi ndi. To leydi Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara ko hoorejo leydi ndi ñalawma hanki o e nder saaha julde taske mabɓe o waɗi erango faade ɓesgu kala nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe no fewi ko fate beldital hakkude leƴƴi woni ko wiyete réconciliation nationale. To leydi Burkina Faso, Maxima Kone ko ministre de la sécurité keso, soɓaɗo ko ɓooyani, o suɓi jillu makko arwanigu noon ko nder wuuro, o suɓi jillu makko ɗo wuuro wiyetengo Solan. Ngon wuuro noon koto wat boniɓe mbanno janngu musku no fewi ha jooɓi pittali kene wona 132 jamburu. To leydi Tunisie, ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade, kañum waɗa limogé, itta ha laaɓi e golle mum. Bisimilla mone kecci, kotodire, kotodirte joni joni, piren pacciren. Juule mo wuuri, yen jul kewɗo ko ɓattake ummorade e Ceerno Djiby Sy. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe, safriyanke safaruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalwal e denwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune. Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listinkara, moƴƴuɗo longal, bawɗo halwa sanne sanne. Ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirola. Omo sigi leɗɗe e fannuji ɗiɗi, hen fannu goto so tawi a hutorima leɗɗe makko fodde 13 rafi ne yalta e ma ha laaɓa. Omo jogui fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗen leɗɗe fodde 19 rafi ne yalta e ma ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe ellaji ɗi ndewani lawol, ronkuɓe sowade kista fibrom dogam sita e wonduɓe rafiji kewɗi goɗɗi tawtiɗe e rewɓe. Ceerno Djiby Sy ne yawarani ɓe rewɓe ronkuɓe resede wonduɓe gorko ladde walla gorko cheytani. Omo yawarani kadi ɓen, worɓe ustoraɓe goragu joguiɓe caɗele kadi ɓe maniyu moƴƴani walla maniyu seeɗa. Ceerno Djiby Sy ne yawarani ɓen fiɗaɓe, ɓen weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji. Omo jogui usula e pegge ɓeydoje arsigaji. Ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe kese pullo, omo wiya dendagal client e makko leɗɗe kese pul ngari. Pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi, e kala continent to client makko woni. O heeɓi siroji, tawa ɗin siroji wonande ɓen worɓe yawɓe yitade koyemumen, yawɓe yandinde woni ko wiyete éjaculation précoce. So tawi a hutorima ɗen leɗɗe joni joni, musidɓe tedduɓe, mbatta yitade hoore ma ha no famirta ni. Ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe mum, kala garowo yo addora nokku to waɗori safaruji mum. Omo wiya kadi yiɗɓe waɗnede listikhara, ɗaccata ko inde ma, inde nene maɗa. O waɗanma listikhara ha cikka ko nder ɓernde maɗa o hoɗi. Ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum tawateɗo to leydi Mali, to Nioro, ne tawi toon miñi ko ne wiye Samba Sy. O numéro mum mbatta ko 00223, ko leydi Mali. Mbaɗa 90 22 94 71. Ceerno Djiby Sy kañum tawate ko nder Nouakchott, to leegal biyetegal Nettek, saraji marché Nettek. E nder Nouakchott kala chauffeur, e kala taximan, ɓe sanati leegal ngal kala mo mbiɗa yo holle to wiyete bureau ji Ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma. Ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko goto ko 47 22 80 84. Ko on woni numéro makko WhatsApp, ko on kadi woni numéro makko appel. Omo wiya noon dendagal client ɓe makko noddoɓe kala saaha ɗe donka hebde mo. O wona salade yo mbaɗ insiste tan mataw ko hewrede ma o ƴettu ɗumen ha no hannirta ni. Ceerno Djiby Sy komo Allah hande luɓiri gandal. Eɗen mbiya bandiraɓe tan mbadden danɗo faade makko. Ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal client ɓe juule mo wuuri yonjul kewɗo. Yo Allah rokku en taweɗo ɗo saaha mo wuuri. Omo wiya kadi dendagal wonduɓe e rafiji, yo Allah ittan ɗumen rafiji ha laaɓa, yo Allah rokku ɗumen jaam e kisal. Docteur Djiby Sow, safriyanke, wittiyanke, mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonden. Docteur Djiby Sow, taweteɗo ɗo ñalawma hande to cuuɗi meɗen Kidira, ene waɗa dendagal bandiraɓe julɓe, dendagal bandiraɓe fulɓe kala, omo wiya en, juule mo wuuri. A jomiraɗo rokki en tawede hikka, yo rokku en, tawede mo wuuri, taw kadi ɓen ɓe o jokkodiri kala, goto hen kala ene dañi sago muɗum. Docteur Djiby Sow, tawete to cuuɗi meɗen Kidira, saaha mo tawe toon to Diawara, walla ni base makko ene tawe toon to Barkewi, e nder galle Ceerno Sari Boubacar Haydara, sa yettima ɗon, ha juma kala humtima. Docteur Djiby Sow, safriyanke ngana ko wayno fibron, kiss, nem, hémorroïde, prostate, hémorroïde gonɗo nder e boowal kala. Ko noon ne kadi donkude ɓesnude, noon ne kadi ustoraɗo ngorago, neɗɗo ɓuutowo, gonɗo e tension, kame diabète kala, docteur Djiby Sow ene safra ɗuma. Sa yiɗi hebde hen ko laaɓi, mbatta ko 00221 77 244 92 84, walla mbiyen 81, walla mbaɗa 78 353 28 92. So tawi noon ko numéro makko WhatsApp mo leydi Mali, mbatta ko 00223 70 85 72 47. Docteur Djiby Sow ene andi e dendagal almuɓe mum kala ɗo gonɗon, omo jogui hattan wawde nendudema leɗɗe maɗa. Docteur Djiby Sow ene wiya en Eidul Mubarak. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, eɗen gone alarba 21 lewru morso hitande 2021. Kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon, sehil mon, Haali Abouba. To karallagal to ko miñi men, sehil men, Saydou Abouba, ko adi kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar. Jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e Weltare TV e dendagal dilloɓe e jayde nde kala. Emin mbiya on, juule mo wuuri, yon juul kewɗo, oɗon jello, oɗon jaafo. Yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri, tawa eɗen ɓeyde diine men, en ustaki. Jayde nde kadi ne wiya on dendagal ko meɗɗon nande e jayde nde kala, gila to banggue habaruji men ha to banggue buuɗal yurmede, to banggue coccorɗe men e to dendagal tufde gandal e jewte men ɗe mbawɗen wadde kala. Kala ko meɗɗon nande hen ko fewani on, emin ñaagui on yafuya, saabu wonno sababu wonno fandare nde tan ko yon belto, ko yon paam, kono ala foof ko nde waɗitta kay ha metta on. Ɗum noon emin ñaago on kala ko meɗɗon yiide hen ko fewani on walla ko welani on, on ñagama hen yafuya. Eɗen ñaago Allah kadi yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri, eɗen ɓeyde diine men en ustaki, yato ko usti men foof ko bakatuji men e rafiji men, nde Allah dandata en kadi e ɗiɗo mo bawuji mborosaji ha tengti noon e oɗo mboroso biyeteɗo coronavirus. Habaruji men e nder leydi Mauritanie ko alarba hande 21 lewru morso hitande 2021. Leydi Mauritanie dawrani ni subaka hande o julde mum taske e nder jokli leydi he kala. Ɗum saabi noon e nder ñalawma gila ñalawma gila jamma hanki noon tawa communiqué ummorima to galle lamorgo to. On communiqué noon ko hollirde kay wonde alkamisa janngo 21 e aljuma ɓaawo janngo 22 ko ñalawmaji foftere taw kadi ko joɓeteɗi woni ko wiyete chômé payé. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie. Ha joni Sidi Ould Zaha ko jagoɗɗo kalfinaɗo ko fate cellal aadi, kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigi wonde e nder leydi Mauritanie ñalawma hanki o ko tawa kay ene wondi e mboroso coronavirus ko 776 o neɗɗo. Ɓen noon hen ɗiɗo koto Koboni, Barkewol ko yimɓe joyo, Guérou ko neɗɗo goto, Ɓogge ko yimɓe joyo, Maktala Hazar ko yimɓe tato, Boutelmit ko neɗɗo goto, Kermesen ko yimɓe tato, Wadanaga ko tato, Rosso ko yimɓe ɗiɗo, Mujeriya ko yimɓe ɗiɗo, Sehil Babi ko neɗɗo goto, Zoerat ko yimɓe jeetato, Agzusta ko yimɓe ɗiɗo. Heddiɓe ɓe kala ne tawa ko nder Nouakchott, so tawi koto Nouakchott noon, tawi ko Nouadhibou 41 neɗɗo, Chami ko yimɓe ɗiɗo, Atar mbiɗen ko yimɓe ɗiɗo, so tawi noon ko heddiɓe kala ko nder Nouakchott, Nouakchott noon tawa ɓe ne gondi e mboroso coronavirus, Tafrak Zeyna ko 27, to witte Teyyaret ko 23, Arafat ko yimɓe 10, Riyad ko yimɓe jeeɗiɗo, Toujinin ko yimɓe jeeɗiɗo, Darnayin ko yimɓe jeeɗiɗo, Elmina ko yimɓe nayo. E nder ɓe cellano ɓe kadi neɗɗo goto hen hawri e lajal te 99 kepti cellal men fati galleji mumen. E oɗo saaha joni leydi Mauritanie doggol winditiɓe doggol coronavirus ɓe jettima 22 000 ene fawi 929 o neɗɗo. E nder ɓen noon hen 20900 e neɗɗo goto keptino cellal men fati galleji men 512 neɗɗo. Ɗum woni ko hawre lajal. Ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen talata hanki o, talata hanki o état major de la gendarmerie nationale ɓe kolliri tigi wonde koɓe yuɓɓinoɓe concours aji ƴettude ɓeɗon wiyeteɓe élève gendarme. Ɗina concours aji noon ma mbat tigi e nder ɗiɗo nokkuji ɗi limteten Nouakchott to Kay Haydi to Elega to Ayoun e to wiyete Atara. Ɓe kolliri noon waɗa ɓe kolliri noon ɗiɗon concours uji wonande kay ɓen waɗoɓe ɗiɗon concours uji taw ko wonɓe e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi. Ɗum noon ɓe kolliri tigi ko ñande altine 2 lewru août waɗata no hitande 2021. So tawi noon ko waɗoɓe to Kay Haydi ɓen noon taw tawi ko waɗoɓe to Kay Haydi ɓen noon ko ñande tuggi ko hakkude le 2 ha yetto le 5 woni 5 lewru août. So tawi noon ko waɗoɓe tawi noon ko ɓeɗon waɗoɓe ngel ɗon kawgel to Elega ko 6 ha 8 lewru août. So tawi ko waɗoɓe concours o to Ayouna ɓen noon mbaɗata ko ñande 13 ha 15 lewru août. So tawi noon ko ɓeɗon waɗoɓe kawgel ngel to Atar ɗum ko ñande 19 ha 21 lewru août hitande 2021. Ha joni kabaruji men e ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie. Ha joni Mohamed Melaynina Wul Eyi ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate jangde. Mohamed Salem Wul Merzoug ko jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu. Ɓe joddima hanki ñalawma hanki o ɓe joddima batu ngun batu noon ɓe joddi koye ɓeɗon suɓaɓe kayen taw ko waɗaɓe hoore woni président ji centre uji baccalauréat kawgel baccalauréat mbaɗuwel hitande hikka nge ɓe kolliri noon. Hanko jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde nde noon o erima dendagal ɓeɗon taw ko halfinaɓe ɗiɗon centre uji kala woni président ɗiɗon centre uji baccalauréat mbatte nde ɓe mbattata hakkillaji no fewi ɓe ganda responsabilité mawɗo no fewi woni ko fawa e dow mabɓe. O erimamaɓe kadi nde ɓe dartono doole mabɓe ponno ha kawgel ngel kay wawa rewde lawol ha no hannirta ni. Ene tawtoɗa batu ngu noon secrétaire général ministère de l'éducation nationale wondude e gouverneur Nouakchott banggue hirnangue e responsable uji hewɓe halfinaɓe ko fate jangde e nder leydi Mauritanie. Ha joni kabaruji men e ɗemngal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen. To leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o waɗi discours makko on discours noon ene ko wadde rango kay wadde julmo wuuri dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala duwanade ɓe e wideɓe kadi juule mo wuuri yon juul kewɗo e nder discours makko noon o waɗi e rango faade dendagal ɓesgu kala nde mbattata hakkillaji mumen no fewi e oɗo mboroso dampuɗo wempejere mum tataɓire e nder leydi he taw kadi ko garduɗo e mbadi gondi ne ɓorni wutte goɗɗo e mbadi variant Delta tampinɗo windere nde kala e oɗo saaha joni. O holliri noon oɗo mboro ko jawɗo koyngal no fewi, ko jawɗo rabde kadi ko joɓotoɗo pittali no fewi. Omo eri ɓesgu noon nde mbattata hakkillaji no fewi, moni kala nde waɗata cumorgal mum, moni foof kadi nde waɗata ko wiyete respecté, ko wiyete les mesures barrières. O waɗi erango noon faade ɓesgu kala nde mbattata hakkillaji no fewi. Nden to oɗo mboroso biteɗo coronavirus, kanko hoorejo leydi ndi noon o wi dendagal Sénégal naaɓe kala juulima wuuri yo juula kewɗo. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aadi e gollodiɓe mum ɓe mbaɗi wadde ɓe kewi wadde kala subaka ɓe koleri noon. Alarba hande o e nder waktuji 20 ene cakkitiɗi ɗi ko 3050 neɗɗo holkisono e nder holkiso he noon 724 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder 100 kala hen 23,74 ko fiɗaɓe e nder ɓen fiɗaɓe noon hen 79 ko contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe rafi o tato ko ka importé woni ittuɓe rafi o caggal leydi 642 heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire woni tigui ƴettuɓe rafi o tawa hay goto anda e mumen to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe 253 kepti cellal men paati galleji mumen 37 ɗum tampisanne ma ballite to banggue fofango 10 kawre ladial ñalawma hande o kadi woni record to banggue hawruɓe ladial mboros coronavirus saabu ɓe meeɗa yettade yimɓe 10 wasɓe pittali men ñalawma goto e mboros coronavirus. Leydi Sénégal noon ene yaara ñalawma hande o 54 000 ene fawi 797 ɓe dittiɓe doggol corona hen 44 056 keptino cellal men 1246 ɗum woni ko hawde ladial e ñalawma hande o kadi ko heddine antire cuuɗi cafriɗi wonduɓe e mboros coronavirus nder jok leydi he kala koɓe 8990 e yimɓe joyo. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ko tana musɗo waɗi to Rosso, Rosso Sénégal ko suka tokoso taw ko douanier gollotonoɗo e poste douane tawteɗo mo Rosso Sénégal ko on tigui bandiji tawi ɗum ha e nder suudu mum e hoɗande muɗum taw ko logement ji ɗe laamu waɗani ɓe ɗon douanier ɓe tawteɓe nder wuuro Rosso ɓe dañi toon noon ko ñande jamma altine ɓennuɗo ɗon e wiyata talata sanga 21 heures ɓe doose makko Kouré e Condi ko ɗon wasi fittanu makko ha oɗo saaha joni gonɗen noon andaka tigui yooɓiɓe fittanu makko andaka kadi holko ɓe jooɓiri fittanu makko. To Linguére paɗen laabi leydi Sénégal ene jokki ha joni yoɓade pittali ɓe ɗon jambureɓe taw kadi ko waɗoɓe ya garta e nder laabi hen. Yel to wuuro witengo Mbelexe ko to transport kañum tigui yalti lawol yani e leydi o woppi lawol makko ha laaɓi o yano e leydi bilan provisoire mo keɓɗon noon ko neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi kadi gañiɓe hewɓe no fewi gañiɓe ɓe kala noon ko ɗon e ɗon koninkoɓe faabu garan ɗumen mbawi nawde ɗumen to cuuɗi cafri tawteɗi to wuuro witengo Mbekhe. Accident o noon waɗi ko sanga 19 heures, woni sanga 19 heures ñalawma hanki o woni 7 heures kikkiɗe. Ko ɗon todi accident o waɗi ha soit taw noon andede ko accident holko saabi ɗum, kono losgoji udditama hen. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar, wiɓe ɓe hinde cambrioleur uji mbaɗi tigui cambrioleur mbaɗi guñi ko mumen e nder tribunal, taw ko tribunal mo grande instance mo Diourbel. Ɗum noon ko ñande jamma aset ene wiyata aleda ɓennuɗo o. Sa, ɓe, yonduɓe kamɓe wiɓe ɓe noon ɓe naati e nder bureau ji, ɓe naati nder bureau procureur, hono procureur diwan o, hono Ali Cissé, Ali Cissé Ndiaye. Ɓe naati kadi ha to bureau ji substitut makko biyeteɗo Mamadou Saydou Dia. Ɓe jaɓani kadi ha to bureau ji secrétaire parquet, hono secrétaire parquet o. Toon ɓe payi kadi to bureau président tribunal o, hono Papa Mohamed Diop. Wuyɓe ɓe noon hollirama tigui ɓe nawi toon tan ko lagsuji jeegom, tawa ɗin lagsuji gonno hen ko drogue mo hinde chanvre indien, tan nangonoɗo yimɓe ene mofta e nder su goto e bureau ji he. Ko ɗum woni koɓe nawi, hollirama noon e nder bureau ji he haalis ne wonno toon, kono noon ɓe jadani e oɗon haalis, enquête aji noon udditama hen, siftinde on kadi e lewru mars ɓennudu toon ɗum e nder dillere wannode e nder leydi Sénégal, tawa saabino dillere nde ko nanngugol Ousmane Sonko, oɗon tribunal mo grande instance mo Diourbel, duppanoma hen duppugol musgol no fewi. Ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal, ko to leydi Mali paɗen, to leydi Mali jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi e gollidiɓe mum ɓe ɓayini communiqué mabɓe mo tonggode 505 ko fate mborosa coronavirus, tawa kadi ko ñalawma hanki o kikiɗe hanki kiɗe ɓe ɓayini oɗon communiqué o holliri noon wonde ko 612 neɗɗo kolkisono e nder ɓen noon hen jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa coronavirus. Ɓen jeenayo noon yam folila ko neɗɗo goto to wiyete Mopti ko yimɓe nayo, to wiyete Bandiagara ko neɗɗo goto. Heddiɓe ɓe kala koto Bamako, so tawi koto Bamako noon, commune 2 mo Bamako ko neɗɗo goto, commune 5 mo Bamako ko neɗɗo goto, commune 6 mo Bamako ko neɗɗo goto. E nder ɓe cellano ɓe noon, 252 kepti cellal mumen, paati galleji mumen, hay goto ala mo rafi o yooɓi fittani mum ñalawma hanki o. E oɗo saaha noon ɓe kolliri 21 neɗɗo tampo wonduɓe e rafi coronavirus nana antiri e nder cuuɗi cafruɗi. E nder ɓe noon hen ɗiɗon tampi sanne ma mballite to banggue fofango. Eɓe jogui kadi 29 neɗɗo wonduɓe e mboros coronavirus, ɓe noon keɓata safruji mumen ko nder galleji mumen. Leydi Mali ne yaara ñalawma hande o, leydi Mali ne yaara ñalawma hande o, 14 522 neɗɗo winditiɓe doggol corona. E nder ɓe noon hen 12 176 kepti cellal mumen hano hannirta ni, 530 neɗɗo. Ɗum woni ko kawre ladiala ko windi fuɗɗi noon ƴettude ñakkoji mumen e nder leydi he, taw ko ñakko arwanigo ɓe jettima 150 000 ne fawi 560 e yimɓe tato. So tawi noon ko ƴettuɓe ñakkoji mumen ɗiɗi ɗi kala, ɓe keeɓi 55 000 ne fawi 999 neɗɗo. Jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade, omo waɗi erango faade leydi ndi kay, kamɓe kala e worɓe nder leydi he kala nde mbawata nottitade ƴettude ñakkoji mumen haɓade oɗo mboros coronavirus. Ha joni ko leydi Mali keddoɗen, hojjikintoɓe Karima Keita. Karim Keita noon ko ɓi gonnoɗo hoorejo leydi ndi, woni ko ɓi oɗon biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita, dogɗo e oɗo saaha joni mo tigi to leydi Côte d'Ivoire. Kanko Karim Keita noon ko baɗaɗo ko wiyete mandat d'arrêt international, woni kay kala to yande o tongate ha tiiɗe o artiri e nder leydi he. Hujjokintoɓe makko noon mbaɗi erango jertango faade makko kanko Karim Keita, nde o dartono doole makko ponno o salo tigi artirede e nder leydi he. Ɓe mbaɗi ɓatake kadi faade Interpol, ɓe bindi ɓatake kadi faade laamu leydi Côte d'Ivoire nde wasata artirde mo e oɗo saaha joni e nder leydi Mali, saabu e oɗo saaha joni gonka makko haydara ala ko siri so artirama e nder leydi he. Ɗum noon yidde mabɓe kay koye oɗo saaha joni nde o heddoto toon ha leydi ndi nde fuɗɗo deccude kala, saabu so arti oɗo saaha joni e nder leydi he, ɗum noon wawi wontude fitinaji goɗɗi. Ɓe kanko Karima Keita noon o to enquête pawaɗo e makko o ko tumede mo kay juuɗe makko ene moddi e wargo oɗo jangde yanken mbiyetenoɗo Birama Touré. Ha joni kabaruji men, e ɗemgal Pulaar, sen ummima to leydi Mali, ko to leydi Côte d'Ivoire paɗena. To leydi Côte d'Ivoire noon talata hanki 20 lewru morso hitande 2021 ko ñalawma hanki o tigui julɓe tawateɓe nder leydi Côte d'Ivoire mbaɗi taske mumen julde mumen taske e nder julde he noon Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi waɗi erango mum faade dendagal ɓesgu kala nde moni foof hakkille mum wonat tigui ko wiyete belditala hakkude leƴƴi hakkude ɓesgu leydi ndi woni ko wiyete réconciliation nationale. Ene teska noon guila kay oɗo biyeteɗo Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi guila arti nder leydi he faade ñalawma hanki o kanko Alassane Dramane Ouattara o eraki yimɓe ko fate ko réconciliation nationale woni beldital so wona ñalawma hanki o. Se numima to leydi Côte d'Ivoire, ko to leydi Burkina Faso paɗen, Maxime Koné, ko kañum woni ministre keso pul kalfinaɗo e oɗo saaha joni ko fati en nden kay kisa woni ministre de la sécurité mo leydi Côte d'Ivoire. Ko ɓooyani noon o suɓa kay e oɗon poste caggal kay gonnoɗo on poste waɗa limogé caggal nde ɓesgu leydi ndi mbanno seppoji mumen namdade kay nde ittete e golle ɓeɓɓe ha laaɓa sa moƴƴinde golle ɗe. Kanko oɗon noon biyeteɗo Maxime Koné, jagorgal kesal ngal o suɓima jillu makko, taw ko jillu makko arwinigo nder leydi hen. O suɓi ko ngoɗo wuuro witengo, ngoɗo wuuro witengo Sola. Sola noon ko wuuro waɗanogo janggu, taw ko janggu sakkitigo ɓurnogo musde waɗanogo e nder leydi he, taw ko janggu pelle seɓɓitiɓe e ngona wuuro noon. E ngun janggu ɓe joɓinoma pittali 332 neɗɗo jambureɓe. Kanko Maxima Kone noon omo yaade gendarmeɓe hewɓe ɓe hinde, omo yaade gendarmeɓe hewɓe taw kadi ɓe hinde force spéciale o holliri noon. Kanko e oɗo saaha joni dadiɓe tawetenoɓe nder ndin leydi halfinaɓe ko faten nden kay kisal oɗon fannu, oɗon nde ɗon falde o ƴetti kay ɓeɗo gendarmeɓe wiyeteɓe tigui force spéciale hewɓe mabɓe e oɗo saaha joni o affecté ɗumen e on nokku nde tawtoya ɓeɗon dadiɓe wonɓe toon beele ɓe mbawa sembinde ko faten nden kay kisal wuuro Solango e dendagal guure tawateɗe toon, taw kadi ko guure kewɗe waɗeɗe jangguji ɗi goɗɗani keeri hakkude mabɓe e leydi Mali e hakkude mabɓe e leydi Niger. Se no mbima to leydi Burkina Faso ko to leydi Tunisie paɗen, laamu leydi Tunisie ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni teska tigui leydi Tunisie ne jeeya e leyɗele ɓurɗe bomade no fewi e nde ɗo ɓen peƴere tarbire ko fate e moros coronavirus ha tinti noon e oɗo variant biteɗo variant Delta. E oɗo saaha joni leydi ndi ne raɓa daɓugol musgol no fewi, ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni laamu ngu ɓe mbaɗi tigui ɓe derguiti walla mbiyen ɓe mbaɗi limogé gonnoɗo jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade o ittama ha laaɓi o riwama e golle makko. makko o riwira noon ko wasde moƴƴinde golle ɗe, wasde moƴƴinde ko halfina ko, o wiyete ko Fawzi Mehdi, o riwama ha laaɓi guila ñalawma hanki o ittama ha laaɓi e oɗon poste mo halfinano. Musidɓe tedduɓe, gasi ha laaɓi ceer, ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar, siftinde on ha joni jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, jayde men e weltare TV e gardugol Abdoulaye Sarr e dendagal technicien ji men e dendagal dilloɓe jayde nde kala. Min mbimon julmo wuuri, ko noon kadi fedde heblo sukaɓe Afrique windere e dendagal cate ɗe kala e kala leydi, hoorejo nde fedde nde e windere e hoorejo kala leydi kala catala, hooreɓe mum kamɓe foof ndenti mbi on juulemo wuuri, yon jul kewɗo, ɗo jallo, ɗo jaafo, yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri, tawa enen ɓeyde diine men ustaki. Musidɓe tedduɓe, gasi ha laaɓi ko musidɗo mon, sehil mon, Haali Abouba, ketki malaki jaam. Yo jaam Allah jogo mi jogo on.